en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamiroɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal hettiyankoɓe weltare TV jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo naasaande nayi juko hitande ujunnaje nogase ɗiɗi ɓataake men ko faati cellal ɓalli kala alhamisa eɗen keewi haalde cellal ɓalli fulɓe mbi cellal woni afongalu cellal woni afongalu afo cellal ko laaɓal laaɓa nder e boowal laaɓa nokku laaɓa ñaamirde laaɓa yarirde laaɓa lootorde laaɓa defirde sa laaɓi a sellat sa laaɓi a senot laaɓal woni afo laaɓal koko janga laaɓa ɓandu laaɓa ñiiƴe laaɓa hunuko laaɓa kala laaɓal ne weɗi Allah subhanahu wa taala en yiɗi neɗɗo laaɓɗo nder e boowal sa laaɓi a suuti juuɗe ma faade joomi a duwima Allah jaaboto nde tawno laaɓal an hoorema sa laaɓi ɓandu ma ndu ne welto fittandu ma ndu ne welto gandirta ɗum hay neɗɗo ñawɗo mo wawana hoore mum ngara cuuta ɗum nawa ɗum loota ɗum ha ɓandu mum laaɓa pewna ɗum ha feewa ɓorna ɗum comci laaɓɗi gartira ɗum ɗo lelinoɗo canza darabo pewna ha feewa mbaɗa hen uuranteri seeɗa ha wasa ñiddude ha wasa siccude may jonjoni o fiɗɗito seeɗa o daña aafiya serndi hôpital e clinique ko laaɓal sa ari hôpital ne waɗi odeur ne ñiddi ne sicci sa renaka tutat teni sa renaka rafete sa ari clinique e kala saha koko fompete koko fewna ha feewi woni clinique aji sa yettima ene uuri ne feewi kala ko musanama yejjitat ko laaɓal ne weeli suuduma yo laaɓ wasa heewde tekke jowaɗe wasa heewde galle yo laaɓ wasa heewde tekke ɗiseteje ngara e galle tan tawa giriji ne mbaɗa tekke ɓole ne ɗisa misuwaruji ne ɗisa silibaji sukaɓe ne ɗisa kilotaji ne ɗisa
wona hunde yonde. Neɗɗo tekke ɓiye a rendinat pewna ha feewi mbaɗa banggue so tun wi ƴeewa nokku to mbatta comci tunwuɗi ne woodi nokku mum hayso koye siwo mum walla hayso koye beñuwar mum mbaɗa hen tiɗɗaɗi toon cowa ha feewa mbaɗa toon haade dañƴa yaajede wuppude kala. paɗe yo dañ tan nokku mum ɗo woni taw wona faɗo nana faɗo nanto hunde ne tifodire galle. mawɗo jangguina hoore mum civilisation suka jangguine hono noon. suka ne jangguine kalde aɗa lootoyo ayi kilot ma walla silib ma ɓorniɗa wuppan hoore ma so wuppi o gayni gara laara so laaɓi walla laaɓani jangguina ɗon cukalel ngel laaɓal so ɓornima kilot ñalawma goto walla silib ñalawma goto yo wuppan hoore makko o wasa warñude hen o ɓorta o rutto kadi o ɓornoyo ɗum jangguinama ɗon civilisation jangguinama ɗon laaɓal jangguinama ɗum annene mawɗo o mo watta ɗum o jangguina ɗum hoorema ha tina laaɓale ma ko keñiɗa ko kala laaɓal ɓuuri. ganda sa laaɓi a hisat sa laaɓi ɓanduma sellat sa laaɓi nguruma hisat kono sa laaɓani comcima gonoji less laaɓani kalnde mbarñuɗa ko ŋañade waranma sa warñi a siwlista teni sa ŋañima cegineji ma mbaɗata ko tuuni nder ha heewa. laaɓal ene moƴƴe neɗɗo musidɓe tedduɓe laaɓal tarodde nde tawno tarodde en kaali en gayni pop ko toon woppete ko yaltata e neɗɗo ko yaltata e men ko fof ko ɗon teni enen kala en ndendani celle woni hen ne celli woni hen ne jogui goɗɗum waɗe eau de javel fewne ha feewa jaaɗo kala toppito taaro nde so cukalel yeehi yo toppite so mawɗo yeehi yo toppite fewne ha feewa naatɗo kala daña kañumne fartaŋe wawde heddade toon. defirde yo laaɓ siwlisa wasa hewde tekke wasa hewde ñooke ligguiji e mbatiji e kowoje mbasa dañde ɗo natire booluji saabu hande en tini e kala saaha yimɓe ñaama gayna mbatti ɗo hôpital ko ligguiji gaddata ɗum. liggi noon kala ɗo ari tawi ɗum ɗo hen ne wawi siɓade walla koye mettade tuute mum keddo ɗon soit koye broche ma dent soit koye kuddu soit koye koppu mo ɓiye ñamno kosam waɗa hen biscuit waɗa kosam ɗaccaɗa soit ko cérelac soit ko goɗɗum ara wonoɗa hippa fewani wooda ko naati hen goɗɗo rokke ñaama wonay tudde walla ya hiira rendu muusa walla rendu wonay dogde walla wonay tudde mbiyen maaro woni ko addo ɓayde enen ko ni tan wonde koye addo maaro woni koye fudde ñiiƴe taw noon o woni koye maayde ko ñaamito ko moƴƴani ko ñaami ko wonko naati hen. alay sago noon ken hoddaɓe kodduɗen koye tooke sen kodde tooke en cakkat peeje laaɓal rentade ene moƴƴe men yo allah subhanahu wa taala won ballo. musidɓe tedduɓe kaalaten ko cellal ɓalli hande noon koɗo men hayso heewani ko musidɗo men Haruna Gaydou joom en gorel teyya oɗon nana gorel teyya e jayde mon weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe haade wutte fondede jullare ya taw joomen tawaka nde tawno ko haako moƴƴo iwruken to koridinoro ceerno Haruna Gaydou woni koɗo men hande koɗo jayde mon koɗo buuɗal yurmeende musidɓe tedduɓe oɗon keewi nande gorel teyya e jayde men jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe. gorel teyya noon eɗen gandi ko haako moƴƴo iwruken te koridinoro eɗen jogui cuusal haalde ɗum nde tawno hewɓe hutoriɓe gorel teyya woni hen ko ɓuuri hewde garte men noddi kadi ɓen tambiɓe golle gorel teyya gam hollide dañi hen afiyaji mawɗi guilay ɓen ronkunoɓe yaade puƴƴinoɓe joguiɓe koyɗe musoje
jogiiɓe caɗele ɗaɗi jogiiɓe keeceji muusooje e geɗe goɗɗe e geɗɗe kala eɗen kaala gorel teya e kala sahaa ko haako ko alaa rewam iwruken to kolidinoro kono sikki ala alhamisa hannde eɗen keewi haalde cellal ɓalli e kala sahaa ma en bismoɗo henno musidɗo meɗen Haruna Gayd gooto e ardiiɓe golle gorel teya e nder windere nde kala ma dañi ko sifani en e ko haalani en ko fate banggue gorel teya ceerno Haruna min calminima min juurimama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ceerno Haruna Gayd aɗa e jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe yewtere men buuɗal yurmeende taw kadi ko yewtere men cellal ɓalli alhamisa hannde ko an woni koɗo men min jiiɗi ko gartana men holko woni gorel teya o holko woni ɗum e holko safrata. Gorel teya ko thé thérapeutique ene safra ko heewi ene safra arthrose cholestérol diabète so neɗɗo koyde makko ne muusi walla keesi makko ne muusi omo wawa yarde hen ko plante waɗama choisir minutieusement avec soin et ene safra ko heewi. Gorel teya ene safra ko heewi en jii oɗo saha yimɓe hewɓe ne namdo gorel teya hannde so neɗɗo yiiɗi hebde ɗum rewata koye tonggode dokkirɗen kono kadi so neɗɗo heeɓi gorel teya holno fewnirta gorel teya haw wawa naftorade. Pour fewnude gorel teya il faut pasna diyam guldam taw ko feccere litre mbaɗa nder barlade jetta feccere kasaray mbaɗa hen lekkiki et après mbaɗa hen nder barlade o kippa hakke 3 à 100 minutes après aɗa wawa yarde a ɓeydata sukar a ɓeydata jumre a ɓeydata lamdam ko naturel tan jarata. 300 minutes woni 3-5 minutes sa yiɗi mbaɗa 3 minutes sa yiɗi mbaɗa 5 minutes gorel teya tigi tigi mbete neɗɗo so yari ɗum ene waɗi mum rewam woni effet walla ala gorel teya kañum ko naturel tan walla wonko woni nder mum so neɗɗo yari ɗum janggo neɗɗo yarita comprimé ji goɗɗini walla poɗɗe goɗɗe ne waɗa e mum walla ala gorel teya kañum ala ɗum. Gorel teya ko lekki naturel gummiɗo to Corée du Nord banggue Asie ɗon ɓe jarata tan ko te ɓe gala ledde tubahoɓe hono enen kamɓe ɓe jara te naturel gila duuɓi e duuɓi e ko ɗum woni safara mabɓe. Ko ɗum woni safara mabɓe nde tawno eɗen gandi hewɓe ne jara ɗum kono en teskima woni yimɓe ne mbiya jeehi to réseau sociaux tappi toon jii toon gorel teyaji kewɗi jii toon kakoli kewɗi ne nanditene mum e gorel teya mbete ɗum ene nandi e gorel teya walla ala gorel teya o mo ganduɗon ko goto tan goɗɗo ala. Gorel teya ko goto tan so ɓe jeehi page internet amen www.goreltea.com maɓe jiir ɗum so Allah jaaɓi. woni yimɓe hewɓe to banggue guila Amérique hay nokkuji goɗɗi ene mbiya jeehe internet taw wona site mon o tappi toon jii toon haakoji goɗɗi mbiya jaari jiyani hen nafoore jiyani naggam holko mbiyata hen. Gorel teya ko goto tan ko kanko tan joguiɗo plante taw ko plante médicinal mo watta soigné heddi be en fait les autres thé ene nande e gorel teya mais wona gorel teya so ɓe yari ɗum ɓe jiyara hay batte gorel teya ko goto tan. oɗo saaha mo gonɗen gorel teya naate Afrique ha fenma Amérique Asie e Europe kala gorel teya hande o holto ɓurɗon joɗade. joni ko banggue Afrique après Afrique eɗen goni e Sénégal Mauritanie Congo Gabon Mozambique Afrique du Sud Gambie Mali et partout et Afrique quasiment. musidɓe tedduɓe on nani cellal ɓalli wona sara gorel te eɗen gandi hanki mawɓe men ne gandi kakoli e nder ladde men hande noon en mbasi leɗɗe kewɗe kakoli kewɗi jeehi kono ko wayno Asie ko yimɓeɓe ganduɗa soɓe jara haako ɓe mbatta hen ni sukara ni haydara yeehi ni ha yettima enen koye men kakoli ɗi jiggoytoɗen ko wayno haakoji hande ɗi jarten ko wayno warga mbaɗen sukara mbaɗen nana mbaɗen sukara fani wonne ne jahani ha mbaɗen kaafe mbaɗen gueɗe goɗɗe kono gorel te no wiiri ni wattake sukara wattake jumri wattake lamɗam wattake nana no wiiri ni ko noon tan mbatta jara
ceerno Haruna gorelteya mbete yimɓe hewɓe ne cettoɗo mon ɗo ɓe dañi hen nafoore walla ala? kewɓe jardu gorelteya ɓe ji amélioration et santé mabɓe ɓe dañi cellal waɗi kewɓe mabɓe ɓe adan ɓe mbawano darade ɓe mbawano hay julde hankkadi alhamdulillah ɓe dañi jaam, Allah hokki jaam. Ko Allah hokkar jaam cellal weɓani mais gorelte ko sababu pour dañde jaam. ɗum noon musidɓe tedduɓe, min musidɗo moon Sar Abdullaahi Saar, son jiiɗi jokkodirde gorelteya ɗo mbawi jokkodirde tongodam nde woni 77 walla mbaɗon ni 78 538 34 18 mbaɗon 78 538 34 18 so tawi ɓe jiiɗi jokkodirde maɗa e tongode holno jiɗɗa rokkirde? Ɓe mbawi neldude mi mail et adresse mail contact@goreltea.com. mbeto ɗon jeeya en gros walla ala? eɗen jeeya en gros et eɗen jeeya détail aussi. ɗum noon musidɓe tedduɓe on paami gonɗen koye yewtere men cellal ɓalli, holko basiyta yimɓe faade cellal? wasiya ma faade yimɓe ɓe koɓe ñamata koɓe mbaɗata haaɓe daña cellal. Conseil am c'est que il faut guston lamdam, guston sukar, guston diwlin et jaron gorelteya, so Allah jabima on dañ jam. A jarama Haruna. On jarama. wonno ko musidɗo men Haruna Gaydo ko fate banggue goreltiya mo nana toon saha kala e jayde moon Weltare TV nde tawno ko haako iwri ko to koridinoro ari ko wallude safrude no kewɗen wiide kala saaha. musidɓe tedduɓe, cellal ɓalli wona hunde wemde, ko enen ƴewata ko ene sellino men jurnitoɗen defuji ɗi no moƴƴi. onon wonɓe barmeji ɓe tinnoɗe guste lamɗam, tinnoɗe guste lamɗam, tinnoɗe soɗon tufa oɗon mbaɗa tufam jaram, oɗon mbaɗa sirik, oɗon mbaya atayuji, kala ko eɗen mbaɗa hen gusten sukara. soɗon mbaɗa kosam ngam wadde hen kodde walla cakiri, guste sukara. soɗon jara boisson ngaji, ƴeew boisson mo gowɗa yarde, mo jiɗɗa yarde taw heewani sukara mo ganduɗa fewniraka batte commercial. gandon hande gueɗe kewɗe pewnade fewnira tan ko jeeygu koye, fewniraka gam cellal, fewniraka ya yar daña hen cellal, fewnira ko ya yar gam commercial. woni hande jiwuji gaddaɗi mango, jiwuji goɗɗi e goɗɗi ne kewi ko sukara ɓolo, sa yari ne weeli ne dahmi, surtout so tawi a ɗum ɗi. tufam hande so tawi koye nguleyki gonɗa ɗo wuula ha ɓutti waɗama glace, waɗama sukara ha heewi, saɗa yara ne weeli. kono sukara no waɗi conséquence. nebam ko seeɗa, wona nebam defata maaro, wona nebam defata ñiiri, ko wawde e ɓeto. ɓeta ko defata ko mbawa ndefu, moƴƴa ɓernde laaɓa jungo, janga ko mbatta hen ko. kala kaɗa waɗa e ndefuma jangu cellal yimɓeɓe. woto wat ngam yo saf ha wiye kaari so yontama ko defata ko ne weeli, taw ko hakkude kirmasi e lamɗam e tomate. ko wiyete ne weeli ko moƴƴi ko ɓuri ɗum, ko wiyete ne safi ko moƴƴi ko ɓuri ɗum. safo safo kewɗo, safo safo kewɗo ene safi ne safi, ene yooɗi ne yooɗi, ne uuri no uuri, taw fofo moƴƴani moƴƴani. ene uuri ha maayi, ko lati mum ko sabunde mum moƴƴani e nguru walla moƴƴani e ɓandu. latiji ne goodi guurɗi, sa waɗi ɓandu ma fertat, bonna ɓandu ma, so ɓoyi addayma ŋato ŋato walla addayma puƴe, taw ndewɗa ko uureki ki a rewani mbete ɗum ne moƴƴi e ma, walla mbete ne yaadi e ma, mbete nde sabunde ne yaadi e nguru ma, mbete yaadani e nguru ma.
reen to waylude nguruma to bange yidde poppanteeri aduna haa ngojjana meere reen to wahlude nguruma bange yidde aduna haa ngojjana meere wonta ko nguru ɓanndu ma ñaamata ko aan reedu ma ñaamata ɗum ko nguru ɓanndu ma wuuri ko a wuuraani ɗum wona a leɓtii hoore ma a bonni nguru ma teni kadi a ɓeydini hoore ma dépense teni a ala haalis gonta pijiroowo hoore ma gonta jeeyowo hoore ma walla gonta baɗa woni geɗe ngam yidde ñamminde nguru ɓanndu ma wat ko yaadi wat ko yaadi kala ko eɗen cooda gila to pharmacie haa e boutique aji ndaare dat laare daɗo dat ko hunde wande important kala ko tubako fewni ne waɗi hen dat fewna ko tel gasata ko tel produit momin mbaɗi hen beele wawa jogade ñamde nde walla wawa jogade pat dentifrice mo coccirta ñiiƴe ma o produit baɗaɗo hen ɓoyondi jonde mum ko naggam so timmi ɗon produit momin mbaɗi hen ha wawa moƴƴinde gonka boni sa waɗi hen ne wawi bonude ñiiƴe ma walla bonna ɗakkude ma walla bonna ma he gueɗe kewɗe boisson momin pewni o min mbaɗi hen ko date min mbaɗi hen ko gaz min mbaɗi hen ko produit momin mbaɗi hen o produit o ne wawi jooɗade lebbi naggam so ɗin ɓurti produit o gasi hankkadi jaram ɗam natti moƴƴude gilngu ne wawi wurde hen no comme gilɗi no gurdita e ndiyam ni no ndiyam jibinirta gilni hankkadi ɗum ne wawi wurde hen a yiyata ene famɗi ñaama walla jara naatayma wontanma toon gueɗe goɗɗe heddo reedu ne wutto reedu ne hif a jogui probléme goɗɗo nattayma gueɗe goɗɗe wontanma goɗɗum ene woodi kadi ɓe kulani Allah hay seeɗa joni mbatti fewnude machine ngaji tokosi ne jeeye ne guitte Sine ne adde joni Afrique dat pewnaɗo nanga dat kesso ɗakka ɗum e dat gonnoɗo adano rokkuma dat kesso taw danmum koko gasno on wawi wonde pot kosam on wawi wonde pot tomate on wawi wonde pat on wawi wonde goɗɗum ne wawi wonde goɗɗum taw danmum gasi heddo aɗa ñaama on jii leydi Mauritanie yontere yawtude nde jaggama toon nebam olive kewɗam sabu eɗen gandi nebam olive ko nebam ceerɗam saabu ko nebam moƴƴuɗam holko jeeyi sababu laamu leydi Mauritanie jagguiɗam nebam ɓe jiiti ko technique mo ɓen mbaɗi ne jogui machine on so daɗo gasi ɓe pewno dat kesso ɗo daɗo wonno ɗo ɓe tappa ɗon wonta dat kesso aɗa ñaama nebam ɗam aɗam ñawnuma saabu produit baɗaɗo e nebam ɗam ha nebam no wawa jooɗade no foti dumuna on produit gase nebam ɗam natti wadde garanti ñamde walla gara e boutique joom jippina potuji waɗa less sa ari sodde ne andi an a wonda ka yiyata bindi walla an a larata dat sa wi jiɗɗa ko ɗum itta less tottuma ko wayno joni Sénégal kala ko jiiɗa ko en détail kosam seliya ko en détail danmum ne wawi gasde waɗa e mbusuji haɓɓe liggue ko dat gasi waɗa e mbus haɓɓa waɗa ka dat holno gandirta danmum gasi ɗo ko caɗele mawɗe Sénégal business mum koko muɓɓa guite yimɓeɓe ne ñawa laamu ngu ala e contrôle ngam sellinde yimɓeɓe détail foti ko ittede watte potiyon tokcol kon 100 francs kon 25 francs kon 50 francs fewne waɗe date détail batteɗo mbusuji o natta ngara joni e boutique tawa nebam ne jooɗi ha danmum gasi watte e barguel ngel ngara cohla litre goto o ɓettanma ɗum e nder machine ngel taw ɗon ɗo ɓeti ɗo ala date taw daɗo ko gasɗo ɗum tagi mo jiiɗa kala koko ñawi mo jiiɗa kala reedu mum ne hiifi deral manggal jogui reedu ndu wonko yahata toon o ñallata ko jogade ballonnement so yeehi seeɗa o lehat ten to jiiɗama kala o fewani ɗo jiiɗama kala mo wonde jiilol so jooɗima seeɗa so ummima o niɓɓiɗat so gorko so debbo ko wayata e rafiji ko ne heewi o yaha pharmacie o ƴetta leɗɗe omo yara omo jokki ñamde ko ñamata ko moƴƴani aɗa yara leɗɗe aɗa jokki ñamde ko moƴƴani holto cellata laamuji ɗi
aɓe manki darade no feewi ha tenti laamu leydi Sénégal to banggue santé yimɓeɓe service d'hygiène on e manki darade contrôle prix o walla mbiyami contrôle wona prix o contrôle service service d'hygiène ƴewde service aji laaɓɗi ɗi tambiɓe laaɓal manki yaade e bitikaji he ɓe ƴeewa ɓen no jeeyirta ni saabu kala ko danmum gasi wattete ko détail waɗe mbusuji haɓɓe ligge ko haɓɓa ligga noon waɗa e mbuus ɗum natti waɗe dat musidɓe tedduɓe en jettima won nokku ko enen tamboto cellal ɓalli men gueɗal keddingal poɗɗe ɓurɗe moƴƴude poɗɗe kala ko bisimillahi en jettima e aduna hande saɗa ñaama wi bisimillahi woto yejjid wi ɓiye yo wi bisimillahi joom suudu ma yo wi bisimillahi kala kaɗa waɗa wi bisimillahi ɓayde hande nunɗal natti ko keɓɗen kala en ñaamat ken ñamminteɓe nguuren bisimillahi inde Allah kala kaɗa waɗa wi bisimillahi saɗa defa bisimillahi sa defti aɗa rotta bisimillahi sa ɓattini a hippitimo ni kala yo wi bisimillahi saɗa yara bisimillahi saɗa jola bisimillahi saɗa jooɗo bisimillahi saɗa lelo bisimillahi sa ummima alhamdulillah Allah subhanahu wa taala walla en so buuɗal yurmeende feeri feeñi feeñje e ɓataake men cellal ɓalli musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam Allah ñalla nen